عن الناس، وعقدة النقص، والقدرة على احتمال الشدائد تعد من سمات الشخصية. ونستطيع أن نعرف السمة الشخصية بأنها استعداد أو ميل ثابت نسبيا لنوع معين من السلوك يبدو أثره في عدد كبير من المواقف المختلفة. Ko ɗum o wi'i, wala Allah no gasa, ma wala Allah yaama jo. مفهوم البعد, yani faamande woɗɗitiinde nden, ko faametee, ko woɗɗitii kon, mustamaddun, ɗum ɗon ñeññinore ma ñeññinore riyadiyya, immorde ka gannde, yani mathématique yaagal, wa tabi'iyya, e ka gannde muulodiyaasi on, yani anta gannde fii environnement. No gasa ko wonata sabu a goɗɗo heɓa gannde woɗɗitiiɗe muutagol e faamu on, ɗum ko neɗɗo ɓeyditorta ɗum ko ka gannde riyadiyya. Riyadiyya on ko ɓe ta mathématique yaagal, wa tabi'iyya e gannde fii anndugol no muulodi yaasi on, ɗum woni gannde fii environnement on. Fal amaana, o wi'i jogagol hoolaare. Ye kaari ko hoolaaɗo. Wa saytara, e heɓugol doole, wala toujours no yiɗi foolugol wona dow. Wal maylu e ooñagol, ilal inzal, faade e joñagol, pottito, ani naasi e yimɓe ɓen. No woodi woɓɓe toujours ko ɓe ooñori, ɓe ɓuri yiɗude wongol kañum tun, hara yiɗaa wondugol e yimɓe. Wa uqdatun naqsi, e finde ɗuytiiɗe, jogol findeeji ɗuytiiɗi, tawa kañum ko yimɓe ɓe fof yii ko naa ɗum. Wal qudrat, jogagol kattan, ala ihtimali shada'id, jogagol kattan. Ko addu ɗiɗo fof no konte min simaati ko e maandeeji, ko ɗiɗo fof no woodi ɗi neɗɗo maanditorto. Maɓe nayi, kaari no yoori wonki. On hulata. Yani ko huwa indahu qudra min ihtimali shada'id, tawa nga maraɗo. No woodi woɓɓe kañum kadi finde ɗuytiinde jogi. Yani jama fof yara, ɗa yara, ɗa tawtu. No woodi woɓɓe kañum haray ni ɗum serindagol, wiyete al inzalu anin nas, serindagol. No woodi woɓɓe Allah jonni ɗum hoolaare, ko gera o jamfataake, ko jama saytara. Woodi woɓɓe toujours ko yimɓe polgal, ko tun wonugol dow, siyasa gooto wona hoore mum. Ɗum ɗo fof o wi'i, ɗiɗo fof mo kala ko maande neɗɗo kala, mo kala ko maanditoraa ɗo o, o ɗum o siforte. Wa nastati'u, ɗen hattani, an nu'arrifa, nde anndinirten kadi, as-simata, maandeeji, as-shakhsiyya, neɗɗankeyagal, bi annaha, wondema ɗum, isti'dadun, ko hebulande, aw maylun, ma ooñande, sabitun, tabitunde, nisbiyan, yani, dammindirteende e neɗɗanke on, nisbiyan. Li naw'in, wonande noone, muayyanin, happaaɗo ma toɗɗaaɗo. Li naw'in muayyan, nisbiyan, li naw'in muayyan. Dammindirtee ɗum e noone toɗɗaaɗo. Suwa neɗɗo on siforee ka cuucal, maa ka hulgol reedu, hara ko ɗum woni sima makko, maande makko nde. Maa ɗum ka dokkal, maa ka wuddugol, maa ka hoolegol, maa ka janfagol. Maanaa ko ɗum o wi'i li naw'in, ko wonande noone muayyanin, happaaɗo maa toɗɗaaɗo, mina suluki, morde e jikkuuji. Yabdu, no feeña, atharuhu, batte ɗum ɗon, fi adadin, e limoore, kabirin, mawnde, minal mawaqifi, immorde e darorɗe, al mukhtalifati, luutondirɗe. Ɗum ɗon no feeña yimɓe ɓen si ari e nokkuure. Neɗɗo on hewti e nokkuure goo e darorɗe goo, ko ɗon ɗum waata feeñude e makko. Fa shaytara, maanaa yiɗugol toujours fontaade laamoo, ma wona hoore. Istidadun, ɗum ko hebulande, aw maylun, maa ko wiyeten ko ooñaare, ila zuhuri, faade e feeñugol, awi tasallutu, ma wurtagol, wona e hoore yimɓe, fi aktari, ko ɓuri ɗuuɗude, al mawaqif, e darorɗe. Allati, ɗen, ta'ridu, ɗe hino weeɓita e mum, li saytarati, lil musaytarati, lil musaytira, wonande neɗɗo yiɗuɗo foolugol on. Ko si ari e nokkeeli ka tumbondirtee ton, tawa ka yi'a, gaari ka yi'a o, kanko mo yiɗi tun wonugol dow, yiɗaa wonde ley. Ko ton ɗum feeñata. Holla ɗum no hebulaa e nder makko. Ko istidaad. Ko hebulaa ka wonkii makko. Istidaad, aw mayl, maa ko ɗum ko ooñor ɗum. Ila zuhur. Neɗɗo on toujours no hebulii ka wonkii mum, maa no ooñori yo o lollu, wiyetee zuhur, o feeña. Aw tasallut, maa wona wurtotooɗo foola yimɓe. Fi aksari mawaaqifi, ko ɓuri ɗuuɗude e darorɗe allati ɗen ta'rid, wonɗe e weeɓitanaade lil musaytir, wonande oɗo neɗɗo yiɗuɗo, yaani, fontagol e hoore yimɓe. Wal musaabara, istidaadun lil istimrar fil amal. Ko wiyetee musaabara ko tabitugol. Taa si nangi golle mum accitataa. Ko nangi o no jokki. Istidaad ɗum ɗon kadi ko hebulande waɗaande e neɗɗo lil istimrar, wonande duumagol fil amal e golle. No woodi woɓɓe gollay tun gokkun ɓanndu ma yaha. Woodi woɓɓe si nangi accitataa. Parce que istidaad on no e nder maɓɓe. Ala raghmi, e hoore yiɗi añi, min su'ubati, e sattugol golle ɗen. E hoore ko golle ɗen satti kon fof hara mo muññi ɗon. Ko ɗum wiyetee ala raghmi. E hoore yiɗi añi min su'ubati, e sattugol gollal ngal. Wa hiya kadhalik, wa hiya ɗum ɗon kadhalika, hono noon kadi tu'addu no konte simatan ko maande min simati shakhsiya, e maandeeji ɗi neɗɗanke on maanditorte. Fa simatu, maandeeji allati ɗi tamiizu ɗi no senndindira shakhsiyati nas, neɗɗankeyaagal yimɓe ɓen, ba'daha yoga e majji, min ba'din ko e yoga iwata. Laysat sifatin tari'a, haray wonaa sifaaji yanayɗi ni tun e goɗɗo. Abira taƴooji, feƴƴooji, yaani feƴƴooji. Arida falotooɗi ma weeɓitotooɗi. Yaani ɗi sifaaji ɗi senndirayɗi neɗɗanke yimɓe ɓen, ko ɗum waɗi ba'duha min ba'd, yoga e majji ko e yoga iwata. No waawi wonde hiɗa jogotonoo ɗo ngaamel haa yaha wonda e neɗɗo soobiniiɗo. Ɗum wayi ƴetta ɗum e makko, ɗum wayla ngaamelo ngon e ma few. A wona ɗo neɗɗo guddo haa wondo e okkooɓe, ɗum wayle few, an kadi wonta jooni okkoowo. Ko ɗum wayi si o wi ba'duha min ba'd. Laysat, ɗin laataaki sifatun tari'a, ko sifaaji ɗi neɗɗo johirtee tun, abira taƴitooji feƴƴa, arida, yaani falotooɗi on tigi. Hara ko wonde hawrondirta e mum, si feƴƴi ɗon, o waɗata hannde kadi. Ay, ko faandi ɗum, tatawaqqaf, hiɗi darto, alal mawaqif, e darorɗe al khassa hertiiɗe, allati ɗen ta'ridu weeɓitantooɗe lil fardi wonande neɗɗo gooto. Wona e saangaaji goo tun, hara ko ni o wayi, saangaaji goo na ni o wayi. Bal ko woni sifaatu ko sifaaji sabitatun tabituɗi nisbiyan dammbindireede e makko. Ay ko on ɗum yabdu no feeña asaruha batte ɗin piiji ladayhi ka makko fi adadin e nder limoore kabiri mawnde minal mawaqifi e darorɗe al mukhtalifati luuruɗe. Ka o dari wo ɗum feeña e makko. Na wonde feeña e makko, wonde feeñata e makko. Wa ala hada, wo ko hoore ɗum ɗo ñaaweten, wi'en fa ma'rifatu anndugol simatin muayyana maande toɗɗaande li shakhsi wonande neɗɗo. Tu'inu ɗum ɗon no wallitoo ala tanabbu'i e humpitugol bi sulukihi jokkorɗe neɗɗanke on ma jikkuuji neɗɗo on ila haddin kabir faade keerol mawnugol. Si a wi'aama ya sifo jooni sulukuuji goɗɗo, yaani jikkuuji goɗɗo ma ɗate makko no rewrata e ngurndan makko ɗan. Haray no yiirataa mo ka tummondire non no wawma wallude ñaawa fii makko moƴƴi. Ɗum woni tu'inu no wallitoo ala tanabbu'i e humpitugol bi suluki fii jikkuuji makko ila haddin kabir faade e keerol mawnugol. Wa mimma huwa no jeyaa e ɗum ko woni jadirun no hanndidi bil mulahaza e taskagol. Ana simat no maandeeji sabitata tabituɗi ɗin. Ka tabdu ɗi waawi feeñude fi suratin ma fi suwarin e mbaadiiji mukhtalifa luutondirɗi. Min suluki immorde e jikkuuji. Taba'an hara hiɗi jokkiti li ikhtilafi wonande luutondirgol wijhati nadaril fard, maanaa baŋŋe ndarɗe neɗɗanke on, baŋŋe no neɗɗo on ndaarirta non, ilal mawqifil khariji, e darorɗe yaasiije ɗen. Hara kon ɗum ɗon watama senndindirande oɗo neɗɗo. Te wiyetee khuluq ko jikku no serti e suluku seeɗa. Ɓe wi jikku no waawi wa dolokke. Ɗa waawi ɓortaade mo ɗa ɓornoɗa goɗɗo goo kadi. Ha? Amma suluk, ɗum no waawi wa guri maangi on serti sah. Goɗɗo no waawi arde ɗo jooni, hara ko gujjo pilpilo maa ko ɗum, a wara ɗo wowla haa o faamina ko o hoolaaɗo. Ani ɗon ko jikku ɗum an o ardi. Sikka ɗon ko moƴƴo maa ko huwondiro seeɗa tun, o ɓorno e adolake janfa, o janfa ma yaha. Ɗum hada khuluq. Amma suluk, ɗum ko piiji ɗi neɗɗo rewata e muɗum. Taa no o yarata non toujours, o waawata sansude. No o wowlirta non, o waawata sansude. No hiwrorta yimɓe non, e no jillondirirta e yimɓe non. Tawa ɗum ɗon fof ko ni ɗum wiyetee sulukuuji makko ɗin. Ko ɗum nanata ɗo goɗɗo no wola tu yaa ko kaarijo ni. Ma wonde nanama yaa tu yaa ko kaarijo ni. Sulukuuji. Hada huwa al-farqu bayna suluk wal khuluq. Yaasiijo. Yani ko wona e makko kon. Yani ko yaasi kon.